weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to juude babaɓe ɓogge gurela cooga fonde elimana ko on waktu yoni ha to jawaldi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men ɓen seppunoɓe ñande sappo e jeeɗiɗi ndulo hen lewru jeeyaɓe landa walla moɓodirala yeewi askan wi hewɓe mabɓe darima e yeeso procureur subaka hande o to leydi Mauritanie seppo mango yuɓɓinama yeeso juma mawɗo mo noksoɗa taw jeeyi sababu ko wiide gouvernement leydi ndi nde taƴoto leydi Inde ɗum ko caggal woni hohoɓe leydi Inde jaltinta konnguli cofɗi faade diine l'islam ha tenti annabi men tedduɗo to leydi Mali hewɓe taweteɓe nder leydi ndi pittali men guittama e ɗeɗo hen balɗe kene tolno e nogas e ko fawi taw ko pelle joguitiɗe mbaɗi ɗeɗon gueɗe wi jayde leydi France to leydi Guinée Bissau kene tolno e temedde jeegomo e capanɗe tato e goho woni koninke nelaɓe toon taw neliɓe ko CEDEAO ɓe puɗɗima golle mabɓe hande gam nden kay kisale nder leydi ndi to Guinée Conakry préfet mo sigiri ittama e golle mum ɗum ko caggal nde o yilloyno e cuuɗi jangguirɗi ɓen waɗanoɓe kawguel sukaɓe ɗiɗo mbanno cayale mawɗe waddi ko siso gam yidde ittude ɗen cayale kabruji mena ma naw en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaa to Tunisie kame caɗele RD Congo kame Rwanda ma en jaha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena musidɓe tedduɓe funnangue hilnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken to korodinoro ari ko walluden e safruden ha moni kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkoredinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wulan juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.goreltiya.com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaabodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda sa jokkodire nden tonggode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben ma tonggode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen
docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe kala omo tawe to noksota lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitengal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha saari haɗon matawɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen matawɗon étage guiri bleu matawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo fibron kiis nem prostate soppis hernie asthme estomac ɗojje dumingo koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de docteur Djibiso ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa sa yiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djibiso kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogas korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to kaɓirɗe to ko musidɗo mon Saydou Abouba heedanɓe en toon to YouTube ha mbawon yiide golle mon juɓɓuɗe gartaten ko fate banggue yewtere suudu men to Walfadjiri e ballal docteur Abdourahmani Ka mo ganduɗa yidde mum ko ɓiɓɓe fulɓe kala nde kumpitto moni kala iwayini ɓere wawa andude aduna ɗo tolni nden yewtere noon caggal nde puɗiɗen dañi coupure courant baɗɗo e nder leydi Sénégal ha tenti noon to banggue Senelec jeeyi sababu on saaha yewtere nde ɗeɓi yaade ha ɓooyi kuppi caggal kadi nde courant arti kadi yeehi kadi ha ɓooyi kadi waɗi taƴande ɗum noon a Senelec ñaguima yafuya ko fate banggue ɗin kuppiraji baɗɗi hanki e nder leydi Sénégal ha tenti noon e Dakar nde tawno tardini won e gueɗe kewɗe oɗon mbiye tan oɗon mbawi wattude haqqillaji moon e yewtere suudu men to Walfadjiri kono ne kadi mbatton haqqillaji e jayde men jayde Weltare TV nde tawno ɗo ɓuuri woɗɗoyde kala ko toon yahata beele kadi mbawen humpitade nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede jeheten ko ha toon to Ndar Gueƴa dande maayo nokku biyeteɗo Gombathia ne tawe e nder dara ene tawe e nder Ndar ko leggal yuɓɓinama toon ñalɗi diine taw kadi ñalɗi yoɓiti koye wurtinde jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam e gardogol ceerno Alpha Yaquba An kanko ceerno Alpha Yaquba An o wurtini toon ko fate banggue jammaji kono ne kadi o wasiyima toon yimɓe artude ko fate banggue nehde sukaɓe ha tenti kadi jangguinde sukaɓe rewɓe e worɓe kala jangguinde ɓe Qur'anil Karima jangguinde ɓe deftere Allah nde o wasima kadi sukaɓe nde nehete no feewi guila to banggue haala to banggue gonka to banggue neɗɗagu to banggue salminagu kala e nder fannu mo larɗa aɗa wawi nehde ɗon suka ha suka o yooɗa so mawni tan ma won suka gurdotoɗo kono so tawi a jibini ɓiɗɗo a nehata ɗum tene kada jangguinta ɗum kada holtina ɗum tan aɗa mooma ɗum aɗa ñammina ɗum aɗa urno aɗa wiya ko ɓiye so tawi mawni a wawata wurdude e mum so tawi kadi o dañi gorko walla ni o resama walla o resi o wawata wurdude hay goto kanko ceerno Alpha Yaquba An toon to Ndar o rokkiri toon kene tolno e 15 almuɓe ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe kame worɓe kala tanɓe kala ɓe cettanama gam jangguin mabɓe Qur'anil Karim ɓe cettanama reftindeɓe deftere Allah teddunde sukaɓe hewɓe tokosɓe yaroɓe duuɓi 4 duuɓi 5 duuɓi 6 kala hen gummiɗo haalata ko ɗemgal wolof woni hen ko pulaar jangga ɗum
huppira kadi e nder ɗemɗe ɗe jinnaɓe taweteɓe toon hewɓe kolliti hen weltare mumen ɓe kolliti kanko ceerno alpha yaquba an wo ari toon to Ndar nokku biyeteɗo Gohmbathia tene kadi woni koye hakkude maaje nokku o ko nokku awoɓe kono kadi wo andiniɓe ko woni diina l'islam wo andiniɓe njuulu kankone kadi wo holliti ɓe jaɓɓima momo jaɓogal payodingal no fewi kanko ceerno alpha noon woni iwdi makko ko toon to cubalel naɓe Dakar naɓe Thiès naɓe ala kala ɗo heddi Rissa Toll naɓe Ndar e nokkuji ɗi kala gari toona kanko ceernajo kadi wo neldi duwaw docteur Abdourahmani Ka e gollal mum payodingal ngal waɗani ɓiɓɓe fulɓe kala ha tenti kadi umminde société suudu men SAS ko wona ɗum ko kadi o weltinima docteur Abdourahmani Ka tuma nde suuɓi jayde Walfadjri ha Pulaar ɓeydi layde e oɗon diwan nde tawno yiyama toon to Ndar to Gohmbathia yiyama toon hunde hawnide no fewi koddigal hakkude makko e ɓeɗo henna jolfuɓe ma wi ni jamma hirde nde ko jolfuɓe tigui ɓuuri jeyde jamma o kono kadi ɓuuri haalede ni ko ɗemgal fulfulde kamɓe kala koɓe neɗɗo goto aɓe belti kono kadi kanko ceernajo wo erima laamu ngu nde wallata wonande ɓen sukaɓe jangguinteɓe qur'ana ɓe sukaɓe janggoɓe qur'ana kañumen nde mbawata tigui mahanede cuuɗi mbawa heblede so tawi laamu ngu yiiɗa sukaɓe gona e booli alay saago laamu ngu wallita ɓen jangguinoɓe wo erima laamu ngu ɗoɓe koɗi ɗo e kala saha ɓen peƴƴe ɗe so maayo ngo finni maaji ɗiɗɗe ene tawdira galleji kewɗi nanna ndiyam kono ne kadi wo erima laamu ngu nde watta wallude kadi finoɓe ɗon ɗo Gohmbathia wonande soɓe gawoyi saaha Mauritanaɓe ne nanga laaɗe mabɓe teni kadi ha tenti o saaha ɗo liɗɗi ɗi cattiɗo kanko ceernajo wo neldi duwawa dendagal umma islamique kala kono ne kadi wasiyima yimɓeɓe kala mone haalay annabi men sallallahu alayhi wa sallam yo haali mum haala celluka pewka taw kadi ko caññika kabruji mene ɗemgal Pulaar gatten ko toon to Kafrina woni brigade mobile douane mo Kafrina teɓima ñande 19 hanki sanga 6 heures subaka ɓe nangi ɗum koye commune to wiyete to wiyete Bulela ɓe nangi toon kene tolno e 650 boîte taw woni hen ko fo médicament mo ganduɗa jar mum ne tolno e haalisa kene wona 136 million taw koye koppreje franc CFA pawɗo 95 ujunere ɗum noon oɗo saaha kamɓe ɓen watɓe ngal badal aɓe tawe e juuɗe laamu leydi ndi to Thiès jagoɗɗo awo ma jikkaɗe leydi Sénégal woni Aliyin Doya fawi toon hayre tufere mum gam mahde jeere mawde nde ganduɗa jeere nokku biteɗo Diasapa taw kadi ganduɗa ko natirde Thiès jeere mawde yaadude jamanu taw ko jeere liɗɗi ene waɗe hen kala ko wayno chambre froide kame gueɗe kewɗe kala bawɗe tigui ittude wuuro ngo e ko taari wuuro ngo kala e caɗele to banggue mbarudi ɗum noon hollitama qima koppreje baɗeteɗe hen nde kala ma tolnoye milliard pawɗo 887 million taw kadi ganduɗa nduɗon suudu ko mawdu wonata nden jeere ko mawde ma tolno noon e hittande mahagol oɗon nokku ɓoyata yiyanangue kono kadi kanko jagoɗo o holliti oɗo projet o woni projet ɓoyɗo no fewi kono kadi ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jomiraɗo rokki fartaŋe wawde wadde ɗum finoɓe to legal mariste collectif finoɓe to wuuro mariste wuuro mariste ha tenti noon legal iloka ɓe kolliti caɗele ko fati banggue fosuji oɗo saha kala ko balduɗi nokkuji ɗi kala ne luuɓa ɓe mbayri urnade cuuray ni lati sa waɗi cuuray urata sa waɗi lati urata tene kadi ɓe guurino ɗum duuɓi ɗiɗi jawtuɗɗi ha kamɓe kala ɓe dafa ɓe gonde ɗojjo kame caɗele mawɗe no fewi oɗo saha noon ɓe erima wonande maire pinowo ɗo no ko noonne kadi ko fati banggue lonase ha hande ala kala ko gasi gartaten koye ɗiɗo hen seppoji gontandi en ɗaccal buduk badaka moɗotako wukkittako ñande 17 nduɗo hen lewru aljuma jawtuɗo hen préfet mo Dakar haɗino ɗin seppoji kono kadi ɓe kolliti yamirere e haɗede kala hattaɓe wadde ɓe mbaɗi kono kadi wonti goɗɗum caggal nde yimɓe tato mbasi hen pittali men hakkude Dakar ha faynma toon to Ziguinchor kamɓe biñona ko wona ɗum ko noon jaggama hen jaggue mawɗe no fewi ko wayno Déthié Fall Mam Diarra Fama taw ganduɗa ko sarɗiyanke Ahmed Aïdara woni
maire wuro woni maire wuro Yeejuwaya kamen wonde woɓɓe kala ɗon ha Ziguinchor kala ɓe noon nangaɓe hande darima to yeeso procureur tribunal mo Dakar ɓe ɓenninama cuuɗi nibɓi kanko Ahmed Aidara won sukaɓe arnoɓe toon to tribunal mo Guédiawaye gam hollirde metti mumen kono haɗanimo ɗenninede wonande ɗum ko caɗele mawde to Dakar kolaɗo kuuɓal Pastef landa Ousmane Sonko o biyeteɗo Dawouda Mané holliti acciti golle mum kono kadi o haalata ko jeeyi sababu acciddemo ene gasa noon ma o haaloy ɗo e dummuna caggal seppoji bannoɗi ñande seppo ngo en jeeyi Ousmane Sonko ne haalda e ɓen polisaɓe ene wiya ɓiyam nana e nder oɗa oto joom suudam ne nawma omo janggoya o jogui cours ko 10 heures hewɓe noon ƴetti oɗon vidéo mbaɗi ɗum e nder réseaux sociaux mbaddi hen konnguɗi mumen Ousmane Sonko nana waɗi ɓiyum e oto ɓiyum ne janggoya ene jogui cours 10 heures onon oɗon nodda yo jippoye booli ceppoyon mbiye hay loppeta on ngala hen jeheten ko oɗo hen suka Sénégal najo taw ko biteɗo Aliou Badara Fall cokaɗo kene duumo joni kene duumo e duuɓi sappo e tati ɗum noon wonno ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi koye octobre wonno ha yettiɗo hen o soka ko toon to kaso mo Libreville Gabo koto OM e nder province mo Walentin ko toon o wurno ko wona ɗum ko noon wo tumano koye duppugol kankayiri goto taw koye tayade oɗo dumuna kala o wona celluɗo tene kadi ñamde e yarde o heɓata nonne kadi safara o ala o rokkaka hay docteur goto e wiide pelle daraniɗe fabade yimɓe woni ONG SOS so tawi o fabaka ene gasa joni o yalta oɗo henna adduna jeheten ko toon to Mbour accident musɗo waɗi toon subaka hande o accident on waɗi koyno ko biyeteɗo yen kene tolno e yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen yen tato ko rewɓe on accident noon ko otoji ɗiɗi hakkude 7 place goto kame camion e oto goɗɗo ko kanji natodiri jeeyi on sababu ma en garto e oɗon kabaru Kumpentum ne tawi nder commune mo Bamba Celine toonne kadi ko demowo goto gonnoɗo e puccu mum taw ko puccu ngo wari mirta ko jamguel ƴiwonde yani e makko kanko puccu o kala ɓe mbasi hen pittali maɓe ɗe neldaɓe duwaw tan kamɓe yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo yurmottoɓe yaafoɓe jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe ko fate banggue seppoji bannoɗi to Ziguinchor jaggannoɓe hande kadi won hollitɓe ma ceppu toon hande Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar asalminama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi sukaɓe hanki jooɗima mbaɗi ɗo ene réunion mumen ɓe mbi hande de so tawi koɓe yaɓannoɓe kaso 3 heures so yoni Guy Marius Sagna woppaka e Mody Diop e sokaɓe ɓe foof hande koɓe yaɓɓinoɓe koyɗe mabɓe ha toon o yalta alay saago walla hande wuuro ngo ɓe duppa ɗum ha laaɓa ko mersaji ɗi noon nanirani ɗum jaam kamene mbaɗi alerte so tawi ha inen yoni goto fof yo fermo bitik muɗum hoota jotto e galleji muɗum ene wayno kadi jiknaɓe ɓene kamene kaali hanki e radio mbi jamirani hay suka goto hoto jippo kala jippiɗo kala barɗo hoore mum kañum wari hoore muɗum kala jaggaɗo kañum tampinta hoore muɗum ɗum ɗon woni ko kewi ɗo henna hande leegal ne wiiɗo henna Colobane ɗeɗo balɗe ɓe goni koye woyde ndiyam ɓe ngala ɓe jalti hanki ɗum ko beñowaruji ɗum ko bidonŋaji eɓe jaaha e beddaji eɓe gulla ɓe mbi joni ɓe guuri koye boyli ina wayno robiñaji mabɓe natti addude ndiyam ɗum noon eɓe gulliti so en jeeyi to coboko eɗen gandi ɓe goni koye île kamɓe noon woni taskiji mabɓe ko laaɗe ɓe gullitima laamu ngu noon yo waw walludeɓe e taskiji laaɗe ɓe mbawa yaade nde wonno laaɗe mabɓe ɗe natti jogade hoolare juma mabɓe ina ɗon gila ɓe wuuro ngo sota fewde joni duuɓi temedere e duuɓi ɗiɗi ɓe ngala juma ɓe juulanno ko e sengge ɗum noon ɓe ballitama 50 million e goto l'islam wallitiɓe ɗum noon eɓe ñaagui ballal ɗo wawi wonde foof ɗum noon bandiraɓe eɗen gandi toɓo ngo naati ɗo henna e wuuro ngo e leydi ndi ɗum noon bandiraɓe ne ñaagui yo toɓo ngo natiri ene jaam yo ɓennir ene jaam musidɗo moon Ahmad Ishaga Kebe gorko mo Mboto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM e jokkodirde e weltare TV Sar Abdullaahi Saar yallah ken wande jaam. Amadou Ishaga Kebe to Ziguinchor allahumma amina toɓo ngo arda men jaam e cellal e kisal nde yimɓeɓe kadi ɓurata rentade
ɓoggi kuuraɗi potoji ɗi hay nokkuji ɗi kadi yimɓe ɓuura rentade gueɗe kewɗe nde kanduɗa so tawi ne toɓa sa sakkima hen ene jeeya sababu ɗen gueɗe kala a tawde jomum tona sengi wi to leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Qazwani kam woni mawɗo leydi Mauritanie ƴetti laana mum ndi wawa yaɓani to Belgique woni Bruxelles gam tawtorede jonde nogas e goho nden jonde noon ko jonde Union européenne kono kadi ko bisnaɗo ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele hakkude continent ji beele kadi ngal jokkodiral ɓuura wawde ñibde tabidde wonande kadi ciifande cellude pawiɗe e dow sarɗiyeji gonga ko fate banggue kuɓɓam ɗam hinde énergie ko noonne kadi ko fate banggue cellal ɓalli kame jangde e gueɗe kewɗe kala ma en garto e oɗon kabaru sen keɓoyi ko laaɓi e nder a jonɗeli mabɓe seppo hewɓe jalti gam juma mawɗo mo Nouakchott erima gouvernement mo leydi Mauritanie oɗo saaha nde wawata haɓade gouvernement leydi Inde hayso tawi woni ala kam koɓe mbawi hen yooɓe calo addoyde toon produit Inde wasanade leydi Mauritanie ɗum ko caggal tinede hohoɓe mawɓe taw koye Inde en diineji goɗɗi e kala saaha ne kukkita konnguɗi bonɗi no fewi farno ɗum e annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam mo handani e ɗum o ko wona ɗum ko noon e kala saaha kadi aɓe lebta toon julɓe taweteɓe to Inde ɓen julɓe taweteɓe toon e kala saaha ne duppe ne mbare tene kadi gueɗe men kala ne bonne tene kadi annabi men e kala saaha woni tan koye ɗemɗe mabɓe ɗum noon wonande ɓen seppunoɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ko fate banggue cellal ɓalli e nder leydi Mauritanie hettodirɓe oɗon fannu to banggue médical mbaɗi jonde mumen nden jonde noon ko hanki e hande kala ɓe juɓɓini nden jonde kono ɓe jurniti ha tenti ko ñaw moɓe inniri ñaw moɓe mbiyata drépanocytose eɗen gandi ko ñaw kulɓiniɗo no fewi mo ganduɗa bawɗo tampinde yimɓe so tawi a heeɓi ɗum tan ene lorma no fewi e ballal fedde wiyetede AFD taw kadi ganduɗa ko Maroc kono ne kadi tawtorede leydi Mali kala ɗum noon kanko jagoɗowo erima ɓiɓɓe leydi nde ɓaɗata ko fate banggue ƴewdel woni pistage ha ande on ñaw so tawi ene jomum walla ala jomum gan saga jomum ƴewene holno ƴettirte charge e fangu oɗon fanno doctorede woɗɓe iwɓe toon to Espagne taw ko mission médical iwnoɓe hanki to Espagne jettima to Nouadhibou dande maayo ɓe puɗɗima hande golle mabɓe to centre municipal de santé moɓe innirta wonande Ridwana walla mi Radwan toon ɗo Nouadhibou e tawtorede waali wuuro ngo kono ne kadi hewɓe ɓe puɗɗorto noon ƴewde ko fate banggue oppirde koyɗe en gueɗe kewɗe to banggue chirurgical ko wona ɗum ko kadi maɓe ƴeew wonande ɓen joguiɓe caɗele guuri kono ne kadi e ɓen joguiɓe malformation woni taw ganduɗa ko ɓalli kawniɗi no fewi maw ƴewɗen gueɗe kamɓe noon ko 5 médecin woni médecin ji 5 ne wondi e spécialiste en tato maɓe nduumo seeɗa ɗo Nouakchott ɗo walla mbiyen ɗon ɗo Nouadhibou gam wallidde hewɓe ha mbawa safrade taw kadi koye jaam e cellal e kisala taw hay fistin a yoɓani so wona tan on jarama jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie o holliti to ɓooli ɗe balɗe jippiɗe nder leydi Mauritanie waɗani maayɗo waɗani gañiɓe kono noon ɓe binditi ko fate banggue matériel uji kewɗi guila e kuɓeji woni ko boni hen hokkiti noon konnguɗi ɓurɗi hen hewde ko waali mo Adrar woni Abdullaahi Saar o holliti wonande pompe mabɓe mawɗo jaltinanɗoɗo ndiyam ɗoɓe jarano gonnoɗo to dow tule ko on woni derguetiɗo saami ha laaɓi kuɓeje mawɗe ɗeɓe parnotono jinnaɓe mabɓe e mawɓe mabɓe kala ɗen kuɓeje kadi kañumene derguetima oɗo saaha ɓe erima laamu ngu ko ɓuuri yawde nde wawata walludeɓe ɓe daña ndiyam gueɗe kewɗe pewnite toon gam teskede hikka to ɓooli koko jogori hewde e nder leydi ndi ha tenti kadi yoga e nder leyɗele Afrique ETR eɗen gandi ko société mo ganduɗa woni koye booli ne yuɓɓina golle payidinde ngabune itta ceene gonɗe e nder booli ha otoji ɗi mbawa ɓennude gam wonande fabade yimɓe ko fate banggue accident ji e goɗɗum kala caggal pont mo garu nde yanno ɗon camion mawɗo ha addi ɗon wonande ha baari ɗon lawol otoji kewɗi ɓennata ɓe gari noon fabade oɗon camion kono kadi ɓe kolliti ma pelle tafe gam hirjinde e findinde yimɓeɓe ha tenti noon
to bange dognugol otoji e nder ndiyam walla ni ndungo e hoore mum nde tawne ngandi oto ne tato ponoji mum yana hokka caɗele mawɗe no feewi oɗo san ala ko sentar tan so wona yimɓeɓe nde ɓurata rentade toɓoli hikka ɗi puɗɗima kono kadi teskama yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu ko ɓoggi kuura camnoɗi e sara mbeelon ndiyam hen goto noon ko mawɗo duuɓi 5 to tujinina wasi fitta tujinin hadde aylaga wasi fittande mum goɗɗo one koto darel koto darel bayda koto darel nema jafuɗon on ko 16 hitande yarata nawa to hôpital Cheikh Jayita ko toon wasi fittandu muɗɗuma sengi wi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali Bamako 19 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi laafa mbulawa ngota ñande asende wasi fittandu mum taw komo MINUSMA mo loni on noon ɓe gonno koye opération mabɓe goto yiilade minuji gubbaɗe e leydi woni pitti ɗi gam ittude ɗin pitti pettoji e kala saha jewɓo pittali yimɓe dekke noon kankone worullinama e pittol ngol o fittana taw kadi ganduɗa ko toon to kiidal o wasi hen fittandu makko wi noon ko joɗaniɗo loni to leydi Mali woni El Kasum Wan wo holliti wonande oɗo hen basɗo fittandu mum tawtoyi limore woni 150 woni laafa mbula wasɓe pittali mumen guila hitande ujunnaji 2013 ha yettiɗo kanko on wonande on laafa mbulawa basɗo fittanu o jeeya koto leydi Guinée. To leydi Mali keddoɗen ha joni kene tolno e nogas e nayo neɗɗo wasi fittandu muma ɗum noon ko worɓe jogitiɓe armeji nottortoɓe jihadiste en ɓeɓe mbiyata terroriste en ko ɓen jani e guure kewɗe certuɗe ɓe jani noon koye guure taweteɗe e nder diwan Gawo ɓe dañi duppude toon galleji kewɗi e dahde walla honde toon nayi e jawdi kono ne kadi e wadde toon gueɗe ɗe jooɗani kono kadi ɓe jooɗima toon nogas e ko fawi fittandu yoga e guure certuɗe wi noon ko police mo leydi Mali ɗum noon ko ñande asende ko nden ngon jangu waɗa hakkene tolno e nogas e nayo neɗɗo mbasi toon pittali mumen yaadu ngam hollirde ene weltani laamu transition ngu leydi Mali ñande nogas e 5 lewru mai ko nden ɓe giwi to Conakry laamorgo leydi Guinée aɓe jaɓani to Bamako laamorgo leydi Mali woni ɓen initotoɓe panafricanisme en koɓe yonɓe seeɗa aɓe jogui drapeau mo leydi Mali kamɓe noon ɓe jeehi kene tolno e 1 kilométre hakkude Conakry kame Bamako ñande 18 ndu lewru juin ndu gonɗen ko nden ɓe naati Bamako ɓe jaɓɓama noon jaɓɓugal paayodingal no feewi jaɓɓiɓe ko jagorɗo coftal kame sukkaɓe woni Moussa Aga Atahira on jaɓɓimamaɓe gam hollirde weltare mum faade mabɓe kono kadi teskama wona kamɓe tan mbanno seppo mumen walla yaadu ha jetti won iwnoɓe to Dakar jaari koyɗe ha jetti kañumen to Bamako foof noon ko hollirde wonande ne beltini laamu transition won giwnoɗo to Ba Fulaɓe gorko mawɗo jaaroy duuɓi 50 e ko fawi acci galle mum e suka mum fi koyngal ha Bamako ngam wiide ene wondi e laamu transition ngu leydi Mali sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Bissau ñande 1 lewru février nder ndeɗo hittande nde gonɗen eɗen gandi won yinnoɓe nder guidde laamu wonande Oumar Sissoko Embal ndeke ha jaka noon jeeyi sababu beele ɓeydinde nden kay kisal makko ha ɓuura tekkude nden kay kisal makko ha ɓuura tekkude jonde joɗinode taw ko CEDEAO ɓe kollitino maɓe neldu koninkoɓe taw kadi ganduɗa ko toon to Bissau ngam wawde tigui tambade nden kay kisal hoorejo leydi ndi kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi wona ɗin sembeji noon hande jettima ñande nogas ndu lewru hande no gonɗen jettima toon to leydi Guinée koɓe 131 wonande koninke Nigeria Côte d'Ivoire Sénégal Ghana ngol noon wona ngol tan woni goo hitande 2012 kadi koninkoɓe nelanoma toon ngam beele jaam ene arta e nder leydi ndi to Guinée Conakry wonande Mohamed Beya Vogi hoorejo jagorɗo leydi ndi kame seti mum yillinoɓe nder leydi ndi kala taw neliɓe ko colonel
Mamadou Doumbouya o neliɓe noon ko yoɓe jaa e nder leydi Guinée kala ha tenti noon e nokkuji ɓurɗi lobbinade ɓe ƴeewa caɗele yimɓeɓe ɓe keɗirima noppi mabɓe noon caɗele kewɗe ɗe ñamata jarata tene kadi ngala haydara koye leydi he jeeya hatta noon ngaluji leydi ndi ene jaltine ne rokke woɓɓe ne cuɗoro ne ñanto ne kubba otoji ne maahi galleji taw kamɓene koɓe ɓiɓɓe leydi ndi ala kala ko yettiɓe wona école aji wona cuuɗi safara wona ko wiyete ndiyam wona coura wona ñamde moƴƴere wona tinde hoore mum wona toppitede wona booli ala kala ko yettiɓe kanko noon beya vogui wo arti hanki wo joɗodima e colonel Mamadi Doumbouya wo holliti ko nani toon ko ne wojjina guite tene kadi ne mette ɓernde nde tawno won yimɓeɓe o yi toon ene goni nokkuji mbayi kono gona e nder leydi Guinée jeeyani ɗum noon nelnomo yo humpitoy ɗum ko colonel a Doumbouya o saaha kam ɓe gandi ko woni e nder leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya itti riwi préfet ji mum walmin préfet mum goto taw ganduɗa ko préfet mo Sigri biyeteɗo colonel Ibrahima Dromadou kanko Ibrahima Dromadou noon kanko woni préfet mo Sigri ɗum ko caggal ko fate banggue kawguela baccalauréat baɗannoguela to Sigri dañi yillade e nder ɗiɗon école aji wo tawi noon sukaɓe worɓe ɗiɗo ene mbaɗi cayale mawɗe woni cukuli mawɗi towɗi no fewi ne mbaɗa afroa ne cettane fayi dow o jaggi ko siso makko noon omo taƴa ɗin cukuli wonde wiide étudiant walla élève janggo fotani wadde sayade fotan ko wonde neɗɗo simple ndeke noon won filmuɓe ɗum mbaɗe réseau sociaux yeehi noon ha yettoyi galle lamorgo ngo Sékou Touréya ko ndena hande o gorko ɓurɗo fode leydi Guinée teɓɓitimo ittimo e golle mum wi ɗum wona haaju makko ɓayde yummakko e bammakko ne laara sengi wi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire inde makko Tambédou Mohamed ko franco sénégal najo jagganoɗo to bowal ladde woƴe ngal o foy bowañe guila hitande ujunaji ɗi e sappo e jeetati taw kadi wo ñaawa ko duuɓi sappo e kaso o tuumira noon walla o nanguira ko trafic drogue international e nder windere nde kala kanko woni dogɗo e nder kaso mo Abidjan oɗo saaha noon wo yitaka andaka ɗo naati renoɓe kaso o nayo woni agent ji ɗiɗi ne wondi kadi ɓen renanoɓe ɗiɗo oɗo saaha ne tawi juuɗe dadiɓe ngam luskoji waɗe hen tumede yata wona kamɓe mbaddi malde e makko ha wawi dogde ko wawi wonde kala ɗo saaha omo yiile sengi wi to Côte d'Ivoire Burkina Faso Mohamed Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger kam toɗɗano yo won dogowo koyɗe jaam e faso laamu faso e ɓesgu mum beele jaam duumiɗo ne arta toon jillu makko adingo ko ñande sappo e jeetati nduɗo hen leru o yetti to Wagadugu laamorgo leydi Burkina nden o yettima to bowal laaɗi ɗi woy to jaɓɓimo toon ko diplomatique burkinaɓe goto biyeteɗo Olivia biyeteɗo Ruwamba ko on jaɓɓimo toon nde o yetti wo leltani wo joɗodi e mawɗo leydi ndi woni Peul Hari Dambi Ba ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe wo holliti leydi Burkina ko leydi cehilagal ko leydi koddigal ɓe jiyata leydi ndi ene woni e kaya mbeya taw ɓe darata ko hen kono kadi wo joɗodima e classe politique kam e société civile kala toɓɓe ɓurɗe mantinade ha leydi ndi ɓuura wawde yaltude e caɗele to banggue dawrugol ko ɓuuri yawde CEDEAO caggal jonde mabɓe ñande sappo e nayya nduɗo hen lewru to Abuja lamorgo leydi Nigéria woni Jean-Claude Kassi o holliti ko fate banggue koppareje buuɗi jogori lomtade France CFA ɗi jogori nadde nder jeereji ɗi ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi woni ECO ɗum noon o holliti ko ɗo e duuɓi joyyi maɓe jurni to kadi haaɓe ƴeewa ko ɓuuri hen yuɓɓude nde tawno gueɗe kala so tawi ne nanne yo yuɓɓu nden jonde waɗi koto Abuja lamorgo leydi Nigéria sappo e nayyi nduɗo hen a lewru to Tunisie hanki ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toona ngam haɓade miijo e feere Kayit Sayida woni hoorejo leydi ndi ngam yidde wadde waylo tugnorgal leydi ndi ko fate banggue woteji référendum ɗi yiiɗi wadde ñande nogas e joyya nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe mbi ko loppet ɓe ngala heena caɗele hakkude RD kame Rwanda jeeyi sababu jonde joɗinde hande to Kigali lamorgo leydi Rwanda nden jonde noon ma tawtore ɗuma jafuɗon nden jonde kene tolno ko fate banggue hooreɓe jagorde jonɗe no fewi ma tawtora jonde nde ɓe inniri common wayta nden jonde ma jooɗo hande ko fate banggue yurnitade caɗele migrant en woni kadi sifande hakkude Rwanda kame Angleterre ngam ittude ɓen migrant wonɓe toon adduɓe ɗumen e nder Rwanda ko wona ɗum ko noon kadi takkiri lumde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ganduɗa ɗeɗo balle dañi filñitere wande toon
ha koninke goto mo leydi Congo wasi fittande mum e yimɓe tatu gañi taw ko ɓen jeeya ko toon to Rwanda ko wona ɗum ko non Rwanda ene tuumiɓe noon ko RD Congo aɓe ballita rebelle mo M23 tampinɗo no fewi leydi Congo kami finiyankoɓe e nder leydi mum kala haɗani ɗon tan jonde kene wona capantato debbo kañumenne iwɓe leyɗele certuɗe ma jooɗoɗo ñalawma janngo ma jooɗoɗo ñanno ga setati ndu lewru ma jooɗoɗo e Boris Johnson maɓe jooɗoɗo e hoorejo jaagoɗo leydi Angleterre ngam yewtidde makko fati banggue caɗele sifande ittude hoɓɓe ɓe ngala kayitaji taweteɓe nder leydi makko nawdeɓe toon to Kigali tene kadi Rwanda deƴani hakkude mum e leydi Congo keddoɗen koto RD Congo ko fati banggue ƴiye wonande Patrice Lumumba baranoɗo kene wona joni guila tan hitande 1994 e capanɗe jeegom e goho gila tan ɓe jeytari hoore makko wara duppa ala kala ko waɗaka ɗen ƴiye noon caggal nde ndendina moftuno ɗum ko laamu leydi Belge subaka hande o ɓe dokkiri enɗam makko woni koreji makko ɗeɗon ƴiye ɗum noon caggal no wirno e tawtorede jagorɗo mo leydi Belge ala kala koɓe kalani ko fate banggue ñagade yafuya wonande ko Belge waɗi oɗo hen biyeteɗo pari biyetenoɗo Patrice Lumumba loni ne yiilo ballal timmugal faade Afrique naaɓe taw ko doga molto en ngam teskede kala ñalawma garɗo ko fate banggue doga molto en ɓuura ɓeydade siftinde on ñalawma altina hande o nogas lewru juin ko ñalawma teddiniraɗo doga molto en wiyeteɓe réfugié ji gacca suudu ma guese ma galle ma nokku mo jibinoɗa pooɗe ma tufɗe ma kala doga jaaha ana wani paɗe ana wani comci haydara moltoyɗa leydi gondi ngam leydi ma wasdedeje ɗum jeeyi sababu jomumen gara mbaɗe basuji ngala taroɗe ngala haydara koko ñammintene jarne nan tan jooɗi teskama noon e kala ñalawma garɗo no ɓuura ɓeydade e nder Afrique waɓe noon to Éthiopie to Kenya to Soudan ha faynma to Ouganda kono ne kadi ɓen ɓuuri tampude Burkina Faso Cameroun Mali Nigéria Mauritanie Tchad doga molto ene toon ɓenne kadi ene tampi Algérie Malawi Angola ma jafuɗon Angola Malawi noon kay Mozambique Congo Tanzanie Zimbabwe toonne kadi dogomol to enne keewi fof ene tampi ɓeɗo kala ko ma ñammine jarne Bangladesh hanki ko fate banggue seppoji gulɗi jaw goni baɗaɗi toon taw ko seppoji jaduɗi e yamirore waɗi ɗum noon ko refusé doga molto en dognoɓe to Rohingya taw kadi ganduɗa ko leñol Rohingya tampinaɓe no fewi to Birmanie hitande ujunaje 17 ha ujunaje mabɓe mbara ɓe ndumba e nder ɓakke ko hunde musde no fewi yiddeɓe noon ko ruttade e leydi mabɓe e pooɗe kam e nokkuji demirɗi mabɓe kala Arabie Saoudite jillu prince héritier woni saoudien Mohammed Ben Salma jillu makko fuɗɗima hande to Égypte ma o yaha to Jordanie ha to Turquie sifti noon o yahi noon ko fewnitoyde dossier koddigal hakkude mabɓe e leyɗele mabɓe ɗum ko caggal nde usti koddigal hakkude leydi Turquie kame Arabie Saoudite ɗum noon jeyno sababu ko jaydiyanke biyetenoɗo Jamal Khashoggi mo ganduɗa baranoɗo toon to ambassadeur leydi ambassade mo leydi Arabie Saoudite taweteɗo to Turquie ha gaɗa hitande ujunaji ɗe 18 ɗum kala ene jeeya e fewnidde dossier ji to Colombie biyeteɗo Gustave nonne kadi Gustave Petro toɗɗama woni hoorejo leydi keso ɗum ko hanki jaro duuɓi 62 kala temedere o dañi hen 50 piccal 49 o laatima hoorejo leydi jiɗɗo addude jaam e nder leydi Colombie ndi ganduɗa dañino caɗele mawɗe no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗe kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena